إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى فبالتقوى تستنار البصائر والقلوب. عباد الله لقد من الله علينا بدين عظيم موافق للتباع والعقول السليمة وصالح لكل زمان ومكان جامع بين العلم والإيمان واليقين والتوحيد والأمل والاعتقاد لا يقبل الله دينا سواه. يقول الله عز وجل: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. درابنتي الله عز وجل إن ترمو ولا إن حياك جمن ويافن الذنوب جمن إن ترمو ورينا من شر نفس من يكل يكون من مو الله عز وجل حنتي ولا مجني مو الله حنتين مو الله عز وجل مجني ولا حنتي مو الله رين بمجنيغو إن سيدي ولا ديتر سنا الله عز وجل تن ديبتيرو بيغونغا ولا كوتي داوادي والماكو إن سيدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم مجيادو ماكو نلادو ماكو مسفتادو ماكو تكلي ماكو الله وصل على النبي محمد ادو آل ماكو صحابه ماكو يمتوكي داول النبي جو هاي ندغال الله نبي يا ونودي الله لي الله عز وجل ewiye kongol paaningol ton wadi bandido Allah may wo'inana mon kuude mon de fumaje ya fana mon zunubaji mon di fumaji ko mo dewtani Allah be annabijo haqiqa on may kawtide tine ma pindiji duniya be l'akhirah Allah wadi nder mabbe mawdon wala bolle puri gondugo bana bolle Allah azza wa jalla kanyu wete Qur'an wala kanda puri kanda annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko buri hallugo ko bi adama jori wirta Allah pat hunde fuddane wete de bid'a kala bidiya pat aslimun majjere e kala majjere pat bu fodan bi adama ju yara mayti to bay wal yazu billah jiabe Allah hule Allah badanu hani Allah ma hulirte be kulul Allah azza wa jal Allah yena sa basira bi adama jo yena mo berde mako yena mo duniya mako be l'akhirah mako derda bi Allah azza wa jalla mo imen be dina tilim kamasin en tiri Allah be majum dina islam do ko yadi be dabiaji kisdi e hakkiloji labdi islam do dum dinan kado yada kala zamanul be ne kure pat islam le banandum islam do mo be kude andal be dewal e kongol be kugal e ko wabete ha berde الله عز وجل جبتها دين فيره قلوتي إسلام. الله عز وجل يقول: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وفي الآخرة من الخاسرين. كم ويدا بسري الله عز وجل وريبي دين فيره قلوتي دين الإسلام وريبي الله بماجم الله بقي جبتها مجوال ماكماي ها دنيا هذا آخر بولون ده بيروس بيبه ها دينارو كلمولون كومو بينغول بيبر دماكو أو غون دينغول بيبر دماكو أو هو يربو ده كونغول لا بيشي باورون ونصر الجنة بلا حساب ولا عذاب ونسأل جنا كلوتي كروسي كلوتي ينقد على وادي الربابي كلمة نقول لا إله إلا الله ويقول كلمة ولوتان هي أتابي آدماجو كم كرو كم قول ما يدو ويقول تان هي أتا ونسأل إسلام سيتو بوندي نقول إذا نبوت ويقول وبوندي نقول بوه أتا ولوتا الإسلام وسنين كباوتو لا إله إلا الله ماي وبوندي ني ويلوم نكتر لما كبو جبا كلا كنقول ويبار وجبا نكم درابي نكبي آدماجو دولي وأندا مانا ماقول وهو رجلي كنقول لبتي dagari ugo shirku ita bitin gongoti mako Allahu azza wajal jullo o gumdo da imana ko mako o gumdo da aqida mako o kam ko do o jaban kala kitaji Allahu azza wajal fa o jaban hutinira kala ko walla umri mo kala ko sharia dabbitiri mo o nudinan hoddirore o jipita hajeji mako sai Allahu azza wajal o dabbita huntane go metta bera mako sai Allahu azza wajal Allah bangi do biya wayna misaka Allahu bidurin fala kashifa lahu illa hu wayna misaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir Allah bangi de wito nini Allah may memni ma torra wala mo wata hunta torra may sai Allahu azza wajal e to Allah may memni ma khairu bo Allah ma do bawde do kala ko du mejum o do mari bawde do kala ko du mejum torugo Allah fere mum Allahu azza wajal do torra mo fere ma ko labbina mo tonda do dewal ma pindiwal to nini masibo jippori ma metta mena jippori ma dammude par mabbi yeso ma wala no wala sam doggutu Allahu azza wajal ngam Allahu azza wajal ko mo tori mo hokkandum ko mo joggiti mo hisnandum annabi sallallahu alaihi wasallam do wi'a ibn Abbas إجازة أنت فاسأل الله وإجازة أنت فاسأل بالله ولم أن الأمة لو اجتمعت أن ينفعك بشيء لم ينفعك بشيء إلا بشيء كتبه الله لك وإن اجتمعوا أن يدلوك بشيء لم يدلوك إلا بشيء كتبه الله عليك النبي صلى الله عليه وسلم وجه ابن عباس ودعوا وتويد ابن ماكو
o wi to a toran toro Allah feere mum to a ɗaɓɓititan wallide ɗaɓɓutoro wallide ɗo ha Allah feere mum a anda ummatore pat nde moftan do nde nafama be hunde ɗo nde famɗiɗi pat nde foti nde nafirama be hunde surtout Allah may windanima hunde may nanema e to nde hande maare nde mofti ummatoje pat mofti ɓe torridama be hunde ɗo nde famɗiɗi pat ɓe fotai ɓe torridama be hunde surtout Allah windunre derɗaɓe ɗo nder musɓugo rububiyya Allahu azza wa jal e so e naqqisitgo dewin ka ko Allahu azza wa jalla ilahiyya mako bi adamajo waɗa hakkude mako be Allah ɗo waɗa intermédiaire hakkude mako be Allah o wiya min kam Allah jabata do am sey wayne on waɗantami do Allah jabata do am sey to mi ha kabrire wayne malla bo sey shehujo kazajo ɗo ɗum musɓugo rububiyya Allah be uluhiyya Allah e musɓugo bo ha tawiju al asma wa sifat Allah ɓe ngari ud'uni astajib lakum toreɗam mi jabana mon dirɗaɓe ɗo nder kuje ko warta wara wila kalimatul ikhlas ha ɓerde ɓi adamajo hirsango ko luti Allahu azza wa jal o hirsana hunde may ɗo o wiya ha mi rufa iyam masiboji ɗuuɗi kaza ɗuuɗi jonaka se kirsa en waɗa sadakaji e rufa iyam ɗo ɗo ɗum o hirsa kuje go bo ɓe umroje buude en be umroje cheyɗanji ɓiɓɓe ada be ginnaji ɗo ɗo ɗum hunde islama yiɗa noon Allahu azza wa jalla yaqul قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين wi'u andu juldiyam andu hirsugoam e ngendamam e maydiyam wodani Allah jawmu tagle o wala kawtiɗa o ha majum be mami umrama minon arande julɓe derɗaɓe hande wartiyama ɗo hirsugo may ɗo ɗum warti ɗum yimɓe andaɗo ɓe amani o kayi ɓe timmini kugal ɓeɗo waɗa sadaka ɗo ɗo dagata ko islama derɗaɓe ngam mo umri ma hirsama ɗum ginnawol to ɓe ari hirsugo bo ɓe inde ginnal go ɓe hirsata yakke feere ma hunde may lacca ɓaleere yakke feere lacca nde woɗeere yakke feere lacca bo nde raneere tande mara kulerji ɗi kam goɗɗo sukli tefa nayi ɓaleeji gallo baali ɓaleeji malla bo daneeji malla bo boɗeeji malla bo gertoɗe ɓaleeje malla bo asuguje ɓale ko nande banne derɗaɓe ɗo ɗum luuti islama ɗum rewugo ko luuti Allahu azza wa jalla e rewugo ginnaji e rewugo buude en muslim fi hadith ma kon ba'da azwaji nabi sallallahu alaihi wasallam qal man ata arrafan lam tuqbal lahu salatun 40 yawma hadith ɗum sahih muslim ko mo yahni laarowo buudejo biɗi to o hefta baɓe wiyata Allah jaɓata mo julde maako ñalɗe 40 cheikhul islam ibn taymiya waɗi men cugo moy on ɓe wiyata laarowo may ɗo laarowo kala goɗɗo moytatama hunde wirnede nde a yotte a yiya ka pat inde maako laarowo sawa on cheyɗan jon warata yeccamo malla bo ka o numa non o hefta malla bo o tappan leddi ɗo mbiyata buudejo malla bo a o jiidan malla bo jangan ha newre ɓi adamajo malla bo o sakkinan jekeji mako lawol ngol o tokkata yeccama andal birningal pat inde mako arraf annabi sallallahu alaihi wasallam o wiman ata arrafan aw kahinan fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadith ol kulningol ɗo wara annabi sallallahu alaihi wasallam ko mo yahni laarowo malla bo yahni buudejo o gomnini on may ha dede ko on may wi o hufrani ko Allah jippi dow annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam derɗaɓe warango buude en yawgo ha maɓɓe ɗo ɗum masibo ɗum geddal mapindiwal harmintegal hani yimɓe wangina ɗum rentina ɗum ummatore nga ɗum warti amen ɗo yimɓe jur andar kañum ɗo ka ɗum halkan dina mako ɗum firtan islama mako derɗaɓe hadis o wari muawiyatu ibn abi sufyan muawiyatu ibn al-hakam o jami annabi sallallahu alaihi wasallam anil arrafin haala yimɓe yahata laara ɗo jami annabijo annabi sallallahu alaihi wasallam la ta'tihim tata yahruɓe fannabi sallallahu alaihi wasallam naha gon mujarradi janihim annabijo haɗi mo tawi yahugo ha buudejo fu yillugo mo waɗata ko yaago ha mako waɗata ko to ay to ɗo hadisa sa yo muslim ka ɓe ya gonni mo biya gonɗiɗay mo ñalɗe cappa Allah jaɓantama julde makko ñalɗe capannayi ha buudejo ni kam derɗaɓe ɗo ɗo holla men dow satugo yangada mo yanta buude en e laaroɓe e gume en o anda julde mako jaɓataki Allahu azza wa jal o wala mbar jaari ha julde mako nde juulata ñalɗe capanɗe ka pat Allah ka hokkatama mbar jaari mare wal iyasu billah derɗaɓe en wi buudejo laarowo wala inde ɗe ɓe wala ɓeɗo maɓe fuu maɓɓe ɗo ɓe pat ɓe gotel ɓe paɗi coɓe kuje birniɗe wala mo andata bo se Allahu azza wa jalla imma ɓe yeccama hunde salide ha ngendam ma ɓe yeccama duuɓi 3 saliɗi duuɓi 5 saliɗi nda ko tawima malla bo ɓe yeccama duuɓi garoji dano a waɗata ɗo ɓeɗo pat dagata ko yago maɓɓe dagata ko a ñawɗo a yaha maɓɓe wiya ɓe ñawɗanta ɓingue ma derɗaɓe en wi hadiseji pat ko wari sunna nabi sallallahu alaihi wasallam fadi do holla haramun bi adamajo ya buuden be laarobe haramun bi adamajo gongdina be dirrabe hadiso ngol hadiseji ne jengi do dum famtina min masalaji masala arande kam ne ka buude ko nander diina islam dum woni kala yeccugo hunde andal birningal pat nander diina islam dum ummi e to godo tokkinen bo o mayrata der diina islam
derrabe den kam ngam ko wadi andal birni ngal lodum hertora ma Allahu azza wa jalla tanwi Allahu azza wa jalla yaqulu nabi sallallahu alaihi wasallam qul la ya'lamu fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah annabi jocimbe wonbe sama beere dipat wala bi adamajo andata birni dum sai Allah law a hosi ngappale wal go a borni goddo fere a wi goddo fere ka andan birni dum o yecci yam non bo wadi o yecci wayne kaza wadi joddawo a warti mo Allah ma goddo yaado ha ma aba buudejo kam goddo hufri ene buudejo may bo kanko o law won kanko ko wala be hore mako jeddabe annabi sallallahu alaihi wasallam alayhi wa fayni yeccibe wala kuntu alamul ghaiba lastaksatu min alkhair wa ma masani yasu annabi jo wini to mi andano andal birni ngalo da khairu san tawannu amin ka masibo tawata amin annabi annabojo ko mojo wala mo anata birni se ko Allah dilbe allahi alimul ghaib fala yasiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasul allahi alon andi andal birni ngal o wangita andal birni ngal do ko mojo se mo yeddi ande lado bay gonne laabe na recce men andal birni ngal recce men kaza wadan do kam daga ha Allah be hebi derrabe ko ni dibi godo mas'ala ta didaba hadith do holli men dole se fewna buuden e ko nandi be mabbe tatan ukka ha nafsu bi adamajo se ko sambe do be fewobe do ka dole ma se awiya be fewan islam on da bitiri ma ko mol gomdi ni be malla bo se kiya fewre mabbe malla bo wi kany kam enda be gonda be fewan nabe tan gongara o wi bani on maydo derdawo o do o jurumdo tata abiya tata morse ko kopete tata morse ko kopete kambe do kambe fewobe derdabe ni be fewobe si a gonda bani ha bernde man tata abiya kany kam enda be fewan nabe fewata be do cia gonga to ko do bani ma do kanko fu fakar kafara bima unzila ala muhammad sallallahu alaihi wasallam derda masala tata ba haramun bi adamajo hosa ko sam yaha budejo haramun no dofta so bajo mako ko gomdi naybe to wadi non maydo yaha ko se mako yaabi ha ton yadde capande o jula Allah jabata julde mako do de wala barjani hadisun goldo sa ya say muslim masala naba holli men hufra gondil go bude en khubaru bude en yidugo be dum lutugo ko Allah wi be annabi sallallahu alaihi wasallam wi masala jawaba hadise ji do holla men dole men en wallotira en hisna julbe masibo be do noy wallini wallotirgo may se en famtira himbe buuden do naabe julbe en famna himbe banni ngay foti en hisna himbe do tato Allah handi tabe be acca yaago buuden be malla bo be yaata go be andi buuden ka na dum dina islam kan jugam derdabe buuden do be wadi be nasimi masiboji ha ummatore be hulni ummatoje goddo warti hulan saare mum hulan debbo mum hulan sobajo mum be wadi be sakli hakkiloji bibbe adama be lowi kulol ha berde bibbe adama be sankita pewe be sharu be biya goddo masalan o donati be wayne be makay wayne do watu makkilo boddum budeje godinga moy go bandi yande fere se masibo tamo wiyama be ceyno mana mi rentinayno mana o wada o do jullo be jullo ado ke innamal mu'minuna ikhwa mu'minin fabbe derdabe ko mo jola ko seto saru ma ko wangani ma ko mo jo o labdo o jullo seto saru ma ko wangani ma derdabe be biya malla bo ma wayne kasiri ma malla bo wayne ka habbima malla bo wayne ka tiggima o siri ma be siri batti o siri ma be siri kaza derdabe kanyum wartidi dume Allah de wanna kana rijal min al-ins ya'uzuna bi rijali min al-jinni fazaduhum rahaqa Allah bi worbe fere nder bibbe adama wato be do moltora be worbe nder ginnaji baygo bibbe adama fere be do rewa shedanji ginnaji Allah ni bedda be cultural derdabe ena non to goddo ya bude hunde fere tokkata biya makai masibotay matay makai daga si anasta dime juta kay ba huruz wato koni huruz don li dafi ayn be hokka makai juta ka dafuji goddi fere kabbe godde fere karse godde fere laaji goddi fere be ngam dum fona ma bote annabi sallallahu alaihi wasallam holli ko mo biri la yaru allahum tatamu hajima ko banda ma to wadi non do masibo tawta mo fay masibo do masibo annabi sallallahu alaihi wasallam man allah ka tamimatan fala atamma allah la ko mo biri la yaru allah timinata mo hajima ko annabi sallallahu alaihi wasallam ene fere do bai'a wato to godal simi wala sapana annabi hofna mo wiya mi bayani ma mi jogal islam bi tokkima goddo fere wari yaton himbe on be cappande be jeenayo do wari ya be silma hay so annabi sallallahu alaihi wasallam wadana baya ubatum no amir fil hadith may goddo der imam ahmad annabi sallallahu alaihi wasallam wari hofni pat bayani be o goto ka annabi jowi kay hayde ni be annabi jom o silmi o wari ha o bayana ma asali ko sallima annabi sallallahu alaihi wasallam inna alaihi tamima o do bil la yaru abandu mako kulli ma o jullo o rewal la yaru nodini annabi jogi hawrata annabi jo bayani be fali bayani tamo wimo inna alaihi tamima la yaru don abandu mako subhanallah
fa adkhala yadahu fa qata'aha o nasi jungo mako go layru may do o wati dum der bandu mako o nasi jungo mako ta ila yaru mako ado lara iman o nani layru o daydo annabi jo bani mo wi kay mi bayana ta o do kawdo mar layru o nasi jungo mako ta ila yaru jonta o sakkindu annabi sallallahu alaihi wasallam bayani mo annabi jo man Allah gata mimata faqad ashraka ko mo bil layru do o hawrani Allah nona alatta hawrano Allah wi are o Allah bo fi nafsi alwaqt contradiction kala ton jerdabe imran Hussein o wajji hadithon golon ha Ahmad bi sanadin la ba'sa bi o wi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan fi yadihi halqatan min sufin faqala ma hadhihi qala hadhihi min alwahina faqala inziha fa inna la taziduka illa wahna fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada goddo wari annabi sallallahu alaihi wasallam laari o do mari guru mako bo do don kulema jaune annabi je mo dume on do bo do ko mbusata bi adama jo duniya ittu dum sakkunu wala ko bedata masinan bustu be larata to amma ibnu to mabu atinata ala akhira kam ngana mu'mini jo jedabe godo wara bade ma godo salaji be habba mo be har sama kosde be juude pat be jande pat be wi'a dum nyawdi yugo tawolu makan jikam ta fudi wolu ko be jurberna hada huwa dinuna don won dina men imma nana jaba malla bo nana sala wala mo jola tama anani wodo kandi annabi jo bayata mo daga jonta iccio sakkini annabi jo bayani mo wongini mo layru dum bunde mere mushirkon abi hatim وفي حديث حذيفة رضي الله عنه أنه رأى رجلا في يده خاتم من الحمى فقطعه وتلا قوله تعالى وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أبي حاتم وفي حديث حذيفة صحابه جو النبي جو على يرجمه ويقول فيرا حبي كارليها جودهم هذا جود جاتان حبوا بكارلي دون فيرا كوست فيرا جود فيرا دانه فيرا كيسي فيرا دانه فيرا من لكي من نبي ما لكي غرسا لكي موي لكي جناجي هولن هم جناجي هولن بقول sebi haba bo gijeri di ginaji bulan bo gijeri di pibe jeri do ginaji hultoran a'udhu billah o laari ndo Huzaifa sahabo ja nabi sallallahu alaihi wasallam o nangi o tayi o winio Allah wa ma yu'minu aktharum billahi la mushrikun urna panu ita Allah sinada horana Allah ne ka holli kam badum kan medum shirku be o do bay kale kiyon la nafa na walla bandi on ibadallah ko tokkata may windugo jariyara buden to godaya mabbe do be wata malayaji kurde e windana ma aaje Qur'an malla bo ha tummere wiya ma windi yaru bilu ha nokkure kazare ha mota ma ha sare ma ha boutique ma ha wonata pat si a wadano do derdabe do sum khairu annabi jo wonginano annabi jo me yarna goddo jari tata estama abiya minani modi bu kaza wazi minani usazu kaza wazi bindi ka to bindi aya Qur'an ka wala ko watta wodi ko watta hatay be wala ko watta do annabi jo me yarna go be jari hato ali wataro annabi jobe rew so binda jari wicca sare winda jari yiwa goddo medai winda jari wada kaza pat dum medai jerdabe to mi khairu annabi jobe nginano goddo sunna yarta jari goddo sunna wala no wadi la yaru wala no sukira bude en kanko ko Allahu azza wa jal o do wadi kala ko andi pat otoran Allah mako to hultoran ma Allah hisna to mari haje ko Allah mo hokkam kanko wala haje ko be dumejum kanko ko tagdire be Allahu azza wa jalla mari jerdabe wala hadis wala do maju wari windu kaza yaru kaza dum waray sa ya nabi sallallahu alaihi wasallam o yerbi hakonuji fere o yerbi ne laado ya tawa sahabun hakonuji jaki may andi mido maya kabeji annabi jobe kala nane be no salaji be warana dabbaji mabbe annabi jobe laara kala dabba marnga la yaru pat be nanga be ta wala dabba marta ko la yaru sako tabi Allah renanga sako rena jomiga annabi jobe banne derdabe do pado holla men har min go layaji sawawndum Qur'an ko na Qur'an derdabe yake mettambera me sunoji an jullo doggutira Allahu azza wa jalla yeccumo haajeji ma maru holare be Allah la jabante ko moy hosi hore mum jongiti hokkiti Allahu azza wa jalla Allah heana ma haajeji jam Allah heana ma haajeji ma ko moy joggitiri Allah hokkiti fi mum hokkiti Allahu azza wa jalla o wi Allah heantam Allah hokkatam Allah may hokkan mo Allah may heana e ko moy hosi haaje mum hokkiti genderu hokkiti buden hokkiti sirobe hokkiti layaji be jari kanko bo Allah yofida mo be jari mako be mallo mako be buden mako Allah wadana mo kala ko hoyi patto sada ngena mako o taw ma wadi yazbillah derdabe en andi ko warata yibbina diina islama ha fahin yawgo tefa goddo sirana dum malla bo larana dum annabi sallallahu alaihi wasallam en lecci wi ko mo yehi bude e lecci kitamay eno non bi adama to ha bude ndo o wi o sira goddo ngawa fe wona bernde mako fi wata o maya
to may bona saw janna wal iyaz billah allah wala yahibul makru sayu illa bi ahli godo warta dabari hallunde sinande lorta do mako derdabe nen kam arena aqidama an jullo wala ko amari yotti aqidama do laaro do wari aw silma o nasra o jula annabi jimo kai annabi jira o julana annabi jiridi annabi jira o sumana annabi jiridi amma annabi jo andi o wara o jula julde mako men hatta mo la yajibe jarido nde wala bote suma mako be wala bote kanjum annabi jo falay mo de ka aqidama don wala ko amari mari daraja ma yotti aqidama ayno aqidama derrabe andu aqidama afamira aqidama bana annabi jo jangini sahabo ridwanullahi alayhim derrabe shirku wadugo shirku do dum nifan annor ha bernde wadan bi adamajo nata beldum hange ndam mako wadan to do shirku do wada shedan en be sirobe do hebramo amma to goddo sunna o tokki sunna nabi sallallahu alaihi wasallam o hokkiti Allah fi mako wala mo foti memamo wala mo foti siramo wala mo foti wada mo ko dum meji jerabe Allah azza jalla umri annabi fastamsik billazi uhilayk innaka ala siratul mustaqim allawi annabi jokita de ko Allah wahi do mado jogudum an kanjumay jogutudum awala hajate mo de fere awala hajate ba ruddu siriya ba sirobe awala hajate ba defu sirobe be bude en be moy jota ka be osinde be mallumen nabe mallumen wallahi lazim mallum jugo jangine be qur'an jangine be aaje qur'an bismi rabbikal ala minan nas jangine be defte furuwa ko woni mallumjo be ka dum sirobe dum bude taade wono inde malluma jona be daga ta ko derrabe fasamsik billazi uhilayk innaka ala siratil mustaqim allawi annabi jiro ado lawol lamgol wa innahu la zikrun laka wa liqawmik wa sawfa tusalun allawi annabi jo qur'anu redo dum ngade siftira ma an na anta e ngade siftira himbe ma be tokki ma be julbe wa sawfa tusalun allah jama mun hala qur'anu redo on yebi de nako on ayni de on winni de on yari nako on ko jangane ga on faman ko ne yibi go wa innahu la zikrun laka wa liqawmik wa sawfa tusalun allawi annabi jo jogutude de ko mi wahido ma ado do lawol dartingol qur'anu na dum waaju ngadum waaja ma dum siftinirama e dum waaju bo dum siftira himbe ma tokkibe ma kambe beete julbe on tammi jamego barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim aqul ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنة إلى يوم الدين إن أنت الله عز وجل دوم بوندي ماكو إن أنت الله عز وجل دوم فوندي ماكو يموت ماكو إن سيدي ولا جتنا الله عز وجل نجمون نجشاني الله عز وجل إن سيدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم dum jiyaado mako dum nelaado mako Allah wasallatu annabijo Muhammad e do waali mako sahaabo mako e tokkibe lawol annabijo be kanda haande dergal baawo non dirraabe rente gedde de fumaaje bandama yahan go buude be sirobe bandama nuddin go sirobe be buude ku kanjuro dum waran dum hada ma do tan go Allahu azza wa jalla dirraabe do der masiboji gedde do to go do nuddi buude en o do nuddi waybe wiata mallumen windobe jari sirobe be do to do nuddi bandido Allahu azza wa jalla hada mo rewgo mo wata debe do tedda do mako o wawata janga Qur'an o wawata umma nafa o wawata wala sadaka o wawata wala umra o wawata wadu khairu ko dum o warta o do teddino non bana donga teddugal go do so yomi mo derdabe en deyta dum nafu khutbaro ngabi adama jo nana hutinira nafu wajido ngabi adama jo nana hutinira fa zakkiri nafati zikra sayazakkaru man yakhsha Allah wi siftini kinafan amma moy mo hulata Allahu azza wa jalla naftirta be waju awari anani khutba masalan anani hala sirobe be jari be layaji se harmina dum hama a hosa mirsala be utina robe ma Allah jameti hala mabbe Allah jameti hala bi ko mabbe se holla be jari do na dum hunde layaji do na hunde wasafatu salun dirrabe dilati bandika ko dabbe tirado biya be adama be do laabi mabbe be labu go mabbe be adama do lawol langol
himbe be non der salteji bude en be don kambe be don der saw masala be hosi be batida kotiji be kubli de siro be habda be wurta dirabe gatati rahimahullah يقول إن القرآن يدلكم على دائكم ودوائكم إن القرآن يدل على دائكم ودوائكم فأما داؤكم فالذنوب وأما دواؤكم فالاستغفار أتادا وبي القرآن دهول لمن يومون دهول لمن لكمون القرآن هاتون يتشل ما واتو ورا جانسك هفتا مثلا عندون دانيا وكذا أنيوري تانيوري بورا هوكا مالكي مايبو وبي دمن يوم مايدو ذنوب كلا كو الله يفاتهم ذنوبا جندي كادو هاتون يومون مايوني الله أمره دي أوالتا Allah hadu dia wadan hatun nyaw do nyaw dume lekki may bo tuban go Allah azza jalla be istighfar dirrabe istighfar e tuban go Allah azza wajal don sababu ji wata Allah mata daraja goddo Allah nada goddo aljanna Allah bedina mo sembe ha duniya mako Allah wetina mo ngena bellam ha duniya Allah huntana mo masiboji dirrabe ko mo ju dari wima o wima jarikati wala ko wata ngadu ma aje qur'anu be windata فأن هذا كاذب فأن هذا كاذب لأن هذا ما جاء في يد النبي صلى الله عليه وسلم جدا بكو النبي جواد هي من أن يود الموتشو جدا النبي صلى الله عليه وسلم وادي قد موتشا بندمو النبي جواد داكو قد موتشا تبيكون داكو قد جنگة موتشرا تو نياوي من داكو جنگة وترى على رينمو جدا ب ولا كويري بلا إسلام ولا كويري بلا سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم bi adama jumara hola rabbi Allah azza wa jal ataw ko fere nyawdo o wi'a ni o andi alhamdulillah nyawdal mo wa nazima qur'an shifa wa rahmatul lil mu'minin o janga qur'an o mocca o yamdita hola rabba ko bi Allah azza wa jal godo fe ba yam kay kanju kawata yam moccu yam kay moccu kana fata amma jey ko wadan la yaji wadan da ko re sariya kay mi farata himbe wartini hatta men ma ko ni may kande himbe hulan wol gode ngata awol wi do himbe jurm berde mo metan وما يؤمن أكثر بالله ولا هم مشركون نانا غاي بس يردا كون وي لا دم دينا من نكون دم دينا من عمر متى يا بودنا كو دينا من عمر من دينا من هاري متى يا بودنا كو دينا من هاري من دون وني سؤال جرابه الفين كم يا ادم كم تو ناني واجي دونغا ها اوتنا تو نا اوتنا تان o goni na ko wi mai do wari hadisi chaadi be cima hadu ngoni an boni kase a goni na huwa alaba holla himbe fere bo sare ma don dirda e ma don sobira e ma don to bani wala no kala ko ne fani habdel kanjuro himbe fanana dum fama dum hutina be majum na sanjanno amma himbe nana kanjuro ga pawne Allah rene bidatul Allah azza wa jal o mo jamen o wada men der hulobe mo do tanobe mo bidatul Allah azza wa jal riska min basira e fama dina do banano hani ka famirte bidatul Allah azza wa jal hisna min woyturu bana be fere woyti wala ko yaale be dina do Allah reenu men tay wonanta mabbe bidatul Allah azza wa jal reena men fijirle ha dina men ko wete fijirde min fata be majum do ngam be burna par hande anana hala to nani ala go wi anda ko wayle biido ha mi yami yamta o yo yamta goddo bo mo yidi tokkitina mo ha wayli mo kay ko wayne wiido nanon derda be hada huwa Allah don beta fijirde ta fijirtina ma inna Allah farada fara'ida fala tadayuha wa hadda hududan fala tataduha Allah falini fallaji do ta joggedi tata yebedi Allah wadi kero tata jattu goddo wi'a ma hadithu ha sayu muslim annabi sallallahu alaihi wasallam ko mo yeni budejo Allah jabata mo judde mako nyade capande nay do ka wadde o godi mo be godi nay ayi ha ton tan do goddo wara ma wala ko tan o yama juta ka kai e kuje fe ka sai irin banni ay hande ka kam on jigi duniya jirrabe en anda enen do en yurumbe tin wala diine islam en anda bo yurumbe to kay sunna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to en acci sunna do Allah bo yeba men wala haaje men to en jogi diina bo Allah bangi do barkidina no kuje men hokka men khairu en pat en anda en yabata jirrabe to a wadi safiya kam non do cede ko buden nyamata be hitande milliard ni hawro tan million temede no wadi safi adama watan himbe ko kada bude en do ladde sankiti sari transport wati himbe bata kude do million temede do be bata itade wane goddo min mi andi moti million capande o ki goddo mi andi moti million be gita mi andi wayno ki million jeta sappo ki goddo wana ni mondo on en wala jangirde en wala jurude bi ko men jube medi bi ko ha l'école to cede madi ata to na to en acci bude kuma do ne kacere go har hade nafa kadon
terabe alla renu en wada der himbo en wona der himbo wato wari ha duniya mere hota mere nasa jahannam wal yazu billah ene kay dotora alla wada men der himbo wato wakkati peje alla hokki maro a naftida bede a wona no alla mayidi ama nasa aljanna woko amali haji bodona alla ka wati mode wonde ama nasa aljanna inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفائك الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان وأذل الشرك والمشركين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم انصر الذين يسعون لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى اللهم انصرهم في كل مكان اللهم وفقهم اللهم إنهم اللهم سددهم يا رب العالمين اللهم كن للمستضعفين المظلومين المحتاجين في كل مكان اللهم فرج همهم ونفس كربهم وازل عنهم السقاء والأناء والضر والبلاء يا سميع الدعاء اللهم أبلغ لهذه الأمة أمر الرشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن عين لا تدمع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب له اللهم اهدنا لسائر الآمال والأقوال فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت وصف الناس سيئها لا يصف الناس سيئها إلا أنت اللهم اجعلنا من المتقين الصادقين يا رب العالمين اللهم اصلنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا واصلنا دنيانا التي فيها معاشنا واصل لنا آخرة التي إليها معادنا اللهم اجعل هذا زيارتنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم ارزقنا حسن الخاتمة اللهم ارزقنا حسن الخاتمة اللهم آنس واسطنا في القبور وأمن فزانا يوم البعث والنشور والحساب اللهم اغفر لآبائنا اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا واغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين اللهم اشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم اشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين عباد الله اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون